wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe en garti kadi e jubbande men hande noon ko Allahu woni allif lam ha saqiru fattahu woni fa tobɓuɗo juburta allif taƴƴo ha tongu piccuɗo ay fa tobɓuɗo juburtanen ɗum woni Allahu fattahu. hande koye nde ɗo toɓɓere jiɗɗen yewtude so Allah jaɓi garan masande tawde en paami allif lam ha saqiru fa tobɓuɗo juburta allif taƴƴo ha tongu piccuɗo mbiyen ay siddanani al la foɗi o sey ko windetake Allahu nani ay fattahu fat siddanani ta o foɗimo wona fattahu wona Allahu fattahu so limama rokkuma 555 rokkanma ay 555 rokkatma sa limi ɗum Allahu ko 66 tongata nani fattahu ko 489 ay nani nden noon sa redini ɓe ɗiɗo rokkuma ɗum ɗo ayde joni noon sa wi ayde ay fa toɓɓuɗo jacewɗo laam hemowɗo mimarak ay kef ayna dariɗo ay soriɗo fa jorɗo mim allif taƴƴo kef wotaƴƴo lamara wadde a faami ɗum ɗo kadi so masama wawa jangade mbiya fa ja'ala ay fa ja'a ay ndiɗo seeɗa ɓamten seeɗa e mbaɗi hen diwre seeɗa ay gatten ɗo ɓeyden oɗo gustan oɗo eyi joni ngara mbaɗen ni fa toɓɓuɗo fa toɓɓuɗo jacewɗo ayna dariɗo laam hemowɗo mimarak ay kef ayna dariɗo ay soriɗo ay fa jorɗo ay mim allif taƴƴo kef wotaƴƴo lamara ayde windima ala harfere wonde henda a jangani garano masa ɗum mbiya fa ja'a la hum ay fa ja'alahum bala wawa jangade fa ja'alahum ka as ay ka as fim ay ka as fim ma
o fooɗi ma o ko len ay a dañi haala ɗum ɗon so lendinama tongama e rokkuma 555 ay tonnodiri ɗo ko aaye ɗo ko inɗe Allah joni noon a dañi ɗo ko jalbu ɗo ko dafu ɗo ko dafu ɗo ko jalbu ay potodiri golle joni noon sa wi waɗama ni ko ha suuɗoma waɗirani ko ha wawa suuɗade waɗandani taskede 5 e 5 10 5 so rendi wonta 10 ay e 5 innira 10 e 5 nden noon oɗo goo ay goo so walti tan e dow 5 nden noon mbiya yawat ɗo goo ɗo 2 ay ɗo 3 ay ɗo 4 ay ɗo 5 ay 5 ay 5 naati ɗo ɗiɗo 5 naati ɗo ngel ɗo gotel naati ɗo jeegom ari ɗo jeeɗiɗi ari ɗo ay jeetati ari ɗo jeenayi ari ɗo joni noon ay jeenayi jaɓami nude jeenayi ari ɗo joni noon sa wi 2 e 7 wona jeenayi ɗo wonta hen ay 10 e 5 ma garti ay 10 e 5 ɗiɗo garti mbiya jeenayi e gotel 10 ɗo 10 e 5 attiɗo ay attiɗo ay 10 e 5 ma e attiɗo 4 e 3 ko jeeɗiɗi nani jeetati 10 e 5 ay attiɗo ay 10 e 5 attiɗo jeegom e goo ko jeeɗiɗi e jeetati ay 10 e 5 attiɗo ay attiɗo ay 10 e 5 attiɗo jeeɗiɗi e 5 10 e 2 ɗo 3 ay 10 e 5 attiɗo ayde attiɗo wonayi 2 e 9 10 e 1 e 4 10 e 5 attiɗo wonayde attiɗo 10 e 5 ƴetta ɗiɗo 2 e 5 ɗiɗo jeeɗiɗi e ɗo jeetati ay soɓɓunduɗo yaltini ay 10 e 5 wonayde ƴetta 4 e 5 jeenayi e jeegom ɗiɗo 10 e 5 yaltiɗo ndeke noon wonti 10 e 5 ɗum saabi noon ɗo ko 10 e 5 joynani 10 e 5 mon ɗo joynani 10 e 5 mon ɗo 10 e 5 joynani ari noon innira kaɗo haala innira Allahu fattahu taskede ko ɗum heewi wonde toon ay gasi wonayi joni noon sen ngari kaɗo haala ƴettata ko mbaɗen ɓalejo mbaɗen ni mbiya alif
juburna alif taƴƴo laam laam haa saɗiru wo alif juburna alif taƴƴo alif laam juburiya haa saɗiru ara alif jatungu ayna dariɗo wo taƴƴo nunarak ayde nde ɗo liŋore gustata hen ko nayi nani gusta hen nayi ma nani ko heddoto heddo temedde 5 e capanɗe 5 ay e gotel o nayi de ɗum heddoto hen ndega noon so hasi kaɗo haala ganda ko haalta hen ko ɗo ko i nani sidda en na ay ɗo fuuɗimo wona inna lil ay lil la ɗo ne fuuɗi he wona inna lillahi inna lillahi ɗo wona wa en na o fuuɗimo ay ɗo ko ilay bara ha ɗo ilay he ra o fuuɗimo ji o ay oɗo fuuɗimo o na wona inna lillahi wa inna ilayhi raji'una inna lillahi wa inna ilayhi raji'una inna lillahi ɗo haaɗi inna lillahi ɗo haaɗi wa inna ilayhi ɗo haaɗi raji'una ɗo haaɗi ramdin mi yiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ɓamtu inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ɓamtu inna lillahi wa inna ilayhi raji'una inna lillahi wa inna ilayhi raji'una wadde on gandi no jangirte on gandi no windirte joni noon payne e lowdi men hande ndi tawɗon gandi ko mbimi ko on paami ko ɗum ɗo umminen hande en kolliri laawol ɗo paamo o faamirta jangen ay allahu nani ɗo haaɗi fattahu ko ɗo haaɗi ay fattahu ko ɗo haaɗi on jii joni noon mi wi on hawrata ko ɗum ɗo on jii ɗo ɗum hawrata nani gustan heen nayi keɓen
ay temedde men joyi e capanɗe men joyi e gotel ay gelɗo de kañum woni ko jiɗɗen natirde gollal ngal mbaɗen ni tawden paami ko haalano ko mbaɗen ni ngaren ɗo ay yettima pesen ɗo ay pesen ɗo ngaren peccen ɗo joni ƴetten kaɗo haala kanka naatata ɗo henne on ji ɗum wonno inna ay inna nani inna lillahi wa inna ay wa inna ay nani ilayhi ay ilayhi nani nani ra ji'una ay nani kam woni ɗo henne masen ɗum seeɗa yooɗa ay inna ay lillahi wa inna ay wa inna ilayhi nani ay ilay haɗo hi ra porgal ji ona porgal nani onji inna porgal ilayhi inna lillahi wa inna porgal ilayhi raji'una ɗum ɗo tongata temedde joyi e capanɗe joyi e gotel woni ɗum ɗo henne nde mbannoɗa capanɗe joyi temedde joyi e capanɗe joyi e joyi wonanma allahu nani fattahuma nani ay fattahuma nani jonon ɗo gustuɗa nayi ma ɗo ustuɗa nayi wadde keddoroɗa temedde ma joyi capanɗe ma joyi e gotel natira ɗo wadde mbiya temeddam joyi e capanɗam joyi moftima nder ɗo wadde inna lillahi wa inna ilayhi raji'una natirmi garmi ɗo mbammi ɗo temedde joyi e capanɗe joyi e ɗiɗi ɗo ay mbammi ɗo temeddam joyi e capanɗam joyi tati ay mbammi ɗo temeddam joyi e capanɗam joyi e nayi ay temeddam joyi e capanɗam joyi e joyi naatiɗo daga Allah fattawo o mun ɗo naati ay jokkumi temeddam joyi e capanɗe am joyi e jeegom ngarmi ɗo temedde am joyi e capanɗe am joyi e jeeɗiɗi ay temedde am joyi ay temedde am joyi e capanɗe am joyi e jeetati ay temedde am joyi nani capanɗe am joyi nani jeenayam nani jonon ay ɗo teskima yewonɗo ay goo o moni
ɗiɗi nani tati ɗi a ɗiɗi ay nayi ɗi ay a ɗiɗi joyi ɗi a ɗiɗi ay jeegom ɗi a ɗiɗi jeeɗiɗi nani jeetati nani jeenayi nani ɗum woni limore nde joni noon so waɗi goo a wi ɗiɗi a wi tati a wi nayi a wi joyi a wi jeegom a wi jeeɗiɗi a wi jeetati mbiya jeenayi a tawi limore nden noon wadde a faami ɗo woni goo nani ɗo ɗiɗi ɗo tati wadde aɗa yiɗo goo ɗo goo ɗiɗi tati garna goɗɗo o ƴetta oɗo o daro darde nayi o moni oɗo dawo darde joyi o moni oɗo dawo darde jeegom ay gasi garna oɗo ne ɓawa ɗum limoro wonde ƴettene oɗo ɗo jeeɗiɗi oɗo jeetati oɗo jeenayi ko ɗum limore wiyata ɗo haaɗi nde wonno ko restata ɗo haaɗi waɗi onira noon Muhammad ay ɗo rendi ay ɗo rendi ɗo ari rendi ɗo naatiri ɗo rendi ay ɗo ari rendi ɗo ari rendi ina dari wadde o monɗo nde wonno Allah haalama hen Muhammadu suuɗo hen joni noon tawɗen paami haala ka mi hollino on naane wonde dafu o ko fa ja'alahum ka asfin makulin jalbo ko allahu fattahu enen ko jalbo kucciɗen eɗen ñaagoyo Allah uditare ɗum saabi ƴettuɗen inde Allah nde allahu fattahu jon ɗo goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi gasi a waɗi cuuɗi jeenayi sa heɓiniɗi rokkat ma ko ujunnaje nayi nani ujunnaje nayi e temedde jeenayi nani e temedde jeenayi ma nani e joyi ay joni noon sa ƴeewi tan teskuyama a wona hen no moƴƴo kalanmi ko o ko joyi o ko nayi nafati jeenayi ay jeenayi o nafati jeenayi o nafati jeenayi on jiide joyi e nayi ko jeenayi so yalti noon heddo capanɗe jeenayi e jeenayi ɗumete inde Allah capanɗe jeenayi e jeenayi ɗe capanɗe jeenayi ɗe ene mofti nder ɗo paamede capanɗe jeenayi ɗe nan ɗo mofti joni noon ɗo sa windi ha tongu mim alif jowiɗo noonat ay oɗo ha tongu e oɗo alif woni jeenayi woni oɗo
capanɗe jeenayi woni oɗo. wadde ɗum ɗo ko ahmani wonɗo. joni noon gaddoyɗa alif ɗo e laam e ara naati ɗo wonti arrahman. daga ɗo henne ko capanɗe jeenayi e jeenayi ɗe mofti nder ga ɗe a yiyani. nden non hino allahu laabi joyi tomo ngata ko arrahman. joni ɗeɗo inɗe allah gonɗo ɗe jeenayi e jeenayi so rendi ko 17 rokkat ma. 17 nani 17 nani ayi o jiɗe 17 nani. joni noon sa waɗini a waɗini tawde andi a faami ko jinmi haalde ko mbaɗani. tawde andi capanɗe jeenayi e jeenayi woni inɗe allah jangateɗe ɗe. ɗo no sanani jeenayi e jeenayi rokkat ma jeenayi e jeenayi haala 17 nani. ɗum ɗo nannata ɗo 17 nani ayi 19 ngoɗo ayi 19 wona ɗo nogas wona ɗo nogas e goo wona ɗo ayi no ɗiɗi wona ɗo nogas e tati wona ɗo ayi nogas e nayi wona ɗo ayi nogas e joyi wona ɗo nogas e jeegom wona ɗo. en timmini ɗo sa waɗini ɗo jippinta keɓa capanɗe jeegom e jeegom inde allahu nde ara ay allahu o jippo. ɗo no jippina ɗo keɓa capanɗe jeegom e jeegom inde ala nde yalta ay allahu daro ay ayde ɗo handa capanɗe jeegom e jeegom ay inde ala nde yalta ay onayde ay inde ala nde yalta onayde. sawaani kadi ko noon ko capanɗe jeegom e jeegom yaltata ay ay ayde ɗone ko noon ay ay ɗone ko noon ay ɗon so rewi ɗo a yetti ha ɗo ko noon ay ɗon so rewi ɗo ha ɗo ko noon ay. jonon ɗo sa waɗini wona capanɗe jeenayi e jeenayi so jumlitima wonta capanɗe jeegom e jeegom ay ni foti. inde allah nde ko capanɗe jeenayi jeegom junnita less wonti capanɗe jeegom e jeegom. ɗo ɗe dari ko dariɗe inna capanɗe jeenayi e jeenayi ɗo ɗe jalti boowal innira capanɗe jeegom e jeegom allahu. gaaɗe cuuɗi ɗe darna innira capanɗe jeenayi e jeenayi. famande joni so fami kan noon tawde a hollama inde allah nde ne darri e nder hen mbaɗani capanɗe 500 e capanɗe 5 e 5 nani ɗum sowete laabi jeenayi rokkuma ay rokkuma ɗum ujunnaje 4
e temedde jeenayi nani e capanɗe jeenayi nani e joyi nani so feccama laabi jeenayi nani wonta temedde joyi e capanɗe joyi e joyi on ji uste hen nayi on ji heddo temedde joyi men e capanɗe joyi men e gotel men ɗum woni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni langororto jomum ngara mbaɗen hatimere nde e wetundu saɗa ɗum hatimere darnata ha gayna mbaɗani darna hatimere nde ha gayna andeni darnade ha gayna tawda hollaman kadi ko ɗum ɗo wawa toon temedde joyi e capanɗe joyi e gotel temedde joyi ɓayanni foftinma haadema jiiɓade mbaɗanma ni haadema jiiɓade temedde ma joyi e capanɗe ma joyi e gotel nani ayi temedde ma joyi e capanɗe ma joyi e ɗiɗi nani temedde ma joyi nani e capanɗe ma joyi tati nani temedde ma joyi e capanɗe ma joyi nani e nayi nani temedde ma joyi e capanɗe ma joyi e joyi Allah fatawari temedde ma joyi nani e capanɗe ma joyi e jeegom nani ay temedde ma joyi nani e capanɗe ma joyi e jeeɗiɗi nani ay temedde ma joyi nani e capanɗe ma joyi e jeetati nani onayi temedde ma joyi nani e capanɗe ma joyi e jeenayi a gayni golle joni noon tawde a gayni golle ɗe wiya cuuɗi ɗi yoɗe mahane ɓalal ngal daroɗo ngal ɗo daroɗo ngal daroɗo ay ngal daroɗo en keɓi galle o hoorama on sahan waɗe cuuɗi e nder galle he waɗe ni ay cuuɗi nanne e nder galle he ay cuuɗi nanne e nder galle ay de cuuɗi nanne ay e nder galle he kasi ɗi mahima ɗo ko suudu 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 ɗi fof so ɗumi noon e dokka en ujunnaje men nayyi e temedde men jeenayi e capanɗe men jeenayi e joyi a faami de so feccama e so feccama laabi jeenayi nani ko rokkata en rokka en ɗum ɗo temedde joyi e capanɗe joyi e joyi ɗum ɗo feeñi
wadde a faami ndeɗo limore woni arde feeñde arde habrudema ko ndeɗo limore suuɗi e nder cuuɗi he ay ɗo allahu nani ko inde allah fattahu gudduto ko allah wona min fattahu nani ay fattahu nani o monɗo joni noon oɗo cowata laabi 9 rokkuma nde ɗo limore nde ay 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 rokkuma nde ɗo limore ayde joni sa namdima nde limore fof tan a feccande laabi 9 nde rokkuma nde ɗo limore ay nde limore addantuma nde wadde hollima ko cuuɗi 9 kanji fof ɗum ɗo ene hen kono noon sa ƴeewi ala e cuuɗi he kono noon ko o han gore feeñi ɗaga cuuɗi taarimo so dindinarago noon wono ɗo joni noon wirdu ari mbaɗen fatiha mbaɗen ɓaleje aada no warno tan tan mbaɗa fatiha ma no wanno waylaki nani waylaki laabi 4 mbiyannamami ay salatul fatihi waylaki ay salatul fatihi nani waylaki ay waylaki capanɗe men jeeɗi no wayanno ay fatiha laabi men 4 ni wayanno salatul fatihi capanɗe jeeɗi ni wayanno joni noon gaddo en ya allahu nani ay ko ni wayata windireni fattahu windire ndani ay ay fattahu nani fattahu on teskuyama ay ɗo wiɗaɗo fatiha ay fatiha ayde ay ay faani fatiha ay on jiide joni noon limorande ko ujunnaje 4 mbatta e temedde 9 e capanɗe 9 e 5 tawaɗami habrinamo ko allah fattahu o cowɗen laabi 9 rokkinum ɗo ndeɗo limore hara jidde an namditoɗo poftina kam namdade andeni allah fatahu nani cowɗen laabi 9 rokki en ɗo wona wadde sa gayni ɓuddira ɗum ɗo ay ayde ay wonayi ay ayde uddira uddama no foti ɗum ɗo uddirte ari ardi ujotare ma nani rewɗo ara gowo ɗum ɗo ƴewata no foti ay 9 e 9 sappo e 8 ɗo ko nayi wonɗo ittaro 2 nogas e 2 ɓe
ɗum ɗo wona nogas e jeeɗiɗi ay ɗo mbiyata ko jeenayi laabi tati ne foti jeenayi laabi ɗiɗi ne foti sappo e jeetati ɓayɗa jeenayi itta e jeeɗiɗi e dow jeeɗiɗi waddana nogas ay e jeeɗiɗi o jiide nogas e jeeɗiɗi on jii taskede jeenayi e jeenayi sappo e jeetati ɗiɗi iwoɗo yanta hen wona nogas ɗiɗi nanga yantaga jeeɗiɗi walla wode balɗe ɗe waɗeni ay bal ɗe nogas e jeeɗiɗi gollete so kihiɗe an ɗaɓa udditare nde ƴettuɗo on paamide yaa a fooɗi yarani allahu fooɗi o seeɗa allahu fattahu a fooɗi fattahu a fooɗi mbaɗa laabi joyi ngana mbaɗa laabi jeenayi capan jeenayi ngana temedde jeenayi ngana mbaɗa ujunnaje ma nayi uddema sade fati nani jalolma goto subaka nani subaka nani windirte subaka nani e nani ki a fooɗi ki ɗe on ji gasi ƴettu kadi mbatta nder ñooke ma ɓaɗa ɗum Allah udditare ma dañ hen mbasa amde no amni saɗa golle noon waddarɗe ma ɗiɗi darde ma adinde fatiha laawol gotol mbaɗa falqi ma laabi nogas tati ɗimmere nde fatiha laawol gotol naasi laabi nogas tati calmina kala haaju ma tutta e nder ndiyam he ƴetta course ma fatiha laabi nayyi fadel fatiha capanɗe ma jeeɗiɗi kala haaju ma tutta e ndiyam he janga ya allahu fattahu laabi joyi ya allahu fattahu laabi capanɗe jeenayi ya allahu fattahu laabi laabi temedde jeenayi ya allahu fattahu laabi ujunnaje nayyi gasi udditade fati ɗiɗi nogas kala haaju o ngayna tutta e nder ndiyam he ñaagoɗa Allah gudditoɓe udditan ma ko waɗi barke a faami ko so ari heƴa e ma wawata lardama ni foti ƴette kadi mbatton ɗum nder ñooke mon moftoɗon aduna yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yayali ko wala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarawol salam saggi hen noddu en 00221 117 906 14 81 mbaɗa yawa mbaɗali caggirɗa a sagga ɗum jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah newnu
on jarama, wassalam.